بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث التاسع. Hadiisi jeenayaɓo on e nder nde ɗe deftere. On hadiisi no yewto en fii fawitagol beri ko waawi ko, yani ƴettugol beri ko waawi kon, ko taaɗanaa kon. An Abi Hurayrata, ƴettaama e Abi Hurayrata. Abi Hurayrata non, on non ko Abdurrahman o wiyetee. Innde makko nden ko Abdurrahman. Ko sabu hoccugol mo ñaariiru, ko sabu ndun ñaariiru o jammira Abi Hurayra. Ɗum qissa ɗum on no anndaa. Abi Hurayrata, innde makko nden ko Abdurrahman bun Sakhrin. Abdurrahman o, ben makko Sakhri wiyetee, radiyallahu ta'ala anhu, yurmeende Allah woni e makko. O Abi Hurayrata o wi'i en, qaala, kañum Abi Hurayrata Abdurrahman, o wi'i, sami'tu, mi nanii, Rasulallahi, Nelaaɗo Allah, sallallahu, yo Allah juulu, alayhi makko, wa sallam, hisinam. Mi nani yaqulu, Nelaaɗo ina wi'a, ma nahaytukum anhu, kala ko mi haɗi on e muɗum, fajtanibuhu, woɗɗitee fes, wota on ɓado sakko memon. Wa ma amartukum bihi, kala ko mi yamiri on yo on huuwu, fa'tu minhu, aree e ɗum ɗon, huuwee ɗum ɗon, mastata'tum, fodde no taƴirana ɗon, fodde taaƴa mon on beru ko waawuɗon huuwude kon. Fa innama ahlaka, anndu ko halkunoo, alladina ɓen min qablikum attinooɓe on, ko halkunoo ɗi moftaaji attinooɓe on, immorde Alyahuuda e Annasaara, kasratu, ko ɗuuɗugol, masaa'ilihim, lannde maɓɓe ɗen, wa ikhtilaafuhum, e luutondirgol maɓɓe, ala anbiyaa'ihim, e dow annabaaɓe maɓɓe ɓen. Luutondirgol maɓɓe e annabaaɓe maɓɓe ɓen, ɓen wi'a ƴawre, ɓe wi'a jippore. Ɗum ɗon wonnoo sabu halkugol ɓe. Rawaahu, fillike oɗo hadis, al-Bukhari e Muslim. Imam Bukhari e Muslim filli hadis on ka defte maɓɓe selluɗe ɗiɗi. Haray sikke o alaa, oɗo hadis ko selluɗo. Hadis ƴettaaɗo Abi Hurayrata, o wi'i wonde kanko o nanii Nelaaɗo hino wewta. Ɗum ɗon ko kanko tigi nani, naa goɗɗo haalani mo. O wi'i, kala ko mi haɗi on e muɗum, woɗɗitee. Kala ko mi yamiri on, huuwee ɗum ɗon fodde wo no taƴirana ɗon. Anndee ko halkunoo ɓen attinooɓe on, ko ɗuuɗugol lannde maɓɓe ɗen e luutondirgol maɓɓe e dow annabaaɓe maɓɓe ɓen. An Abi Hurayrata, ƴettaama Abi Hurayra. Abi Hurayra ko honno woni innde makko nden tigi tigiire nden? Ko Abdurrahman. Abdurrahman bun Sakhrin, ɓiɗɗo Sakhri on. Radiyallahu ta'ala anhu, yurmeende Allah towɗo woni e makko. Qaala, o wi'i, sami'tu, mi nanii, Rasulallahi, Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, no wi'a, ma nahaytukum anhu, si woni kala ko mi haɗi on e muɗum, fajtanibuhu, woɗɗitee, sabu lorray on, moƴƴanaa on, ɗon ko yo on woɗɗito, ɗon wi'aali beru kattaɗana ɗon. Wa ma amartukum bihi, kala ko mi yamiri on e muɗum, fa'tu minhu, aree ɗum ɗon, yani huuwee ɗum ɗon, ko mi yamiri on kon, mastata'tum, beru fodde no taƴirana ɗon, beru taƴa. C'est pourquoi yamirooje ɗen hino ɓuri ko haɗaa kon ɗuuɗude. Yamirooje ɗen hino ɓuri ɗuuɗude ko haɗaa kon. Donc, ko haɗaa kon, ko woɗɗitortee e muɗum, ko sabu moƴƴanaa huuwuɗo on. Ɗum ɗon wi'aaka si ya'a woɗɗito ko haɗaɗaa kon fodde wo no taƴinanɗaa. Ɗon ko woɗɗito woni few. Amma non yamirooje ɗen, ɗum Ɗum ɗon ɓaayi no ɗuuɗi. Ɗon o wi'i wo woɗɗitee beru woo ko taagana ɗon. O yeetii en kadi ko sabu honɗum o yewtiri nde yewtere, o inni, "Fa innama ahlaka", anndu ko halkunoo, "alladina", ɓen, "min qablikum", attinooɓe on, "kasratu masaa'ibihim", ko ɗuuɗugol lande maɓɓe ɗen, "wa ikhtilafuhum", e luutondirgol maɓɓe, "ala anbiyaa'ihim", e dow annabaaɓe maɓɓe ɓen. Haray hiɗen anndi timmoode oo ɗoo hadis, wonde ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o waɗnoo kutuba. O yewti yimɓe ɓen, o wi'i, "Ko onon yimɓe, Allah on farli e hoore mooɗon hajjugol. Hajjoyee, yahee hajjon. Hajju ko farilla." Goɗɗo goo lanndii, "Enee Nelaaɗo, hajjugol ngol ko hitaande kala?" Nelaaɗo fanki haa gorko on lannditii mo nde laabi tati. Onsay Nelaaɗo maaki, "Si mi wi'ino hii, si mi wi'ino na'am, hii, waɗɗotono hajjugol kala hitaande, ɗulle on waawataano. Si mi yamirii on goɗɗum, si mi haɗii on goɗɗum, woɗɗitee e ɗum ɗon. Si mi yamirii on goɗɗum, huuwee ɗum ɗon beru woo ko taagana ɗon. Anndee ko halkunoo ɓen attinooɓe on, ko ɗuuɗugol lande maɓɓe ɗen e luutondirgol maɓɓe e hoore annabaaɓe maɓɓe ɓen." Oo ɗoo hadis ko Bukhari e Muslim woni ko filli. En yanñay hadis on, ndaaren nafooreeji ko karamokoojo men Usaymin o yewti e muuɗum. Enen kadi, inchallah, ɓanginen bey ko faamuɗen kon e muuɗum. Haray oo ɗoo hadis, Usaymin wi'i en wo nafooreeji ko woni oo ɗoo hadis kadi no naftoree e oo ɗoo hadis nafooreeji. O wi'i waɗɗagol, no waɗɗani waɗɗagol woɗɗitagol kon ko Nelaaɗo haɗi. Woɗɗitagol kon ko Nelaaɗo haɗi. Ko wano non kadi woɗɗitagol ko Allah on haɗi kon ɓuri foddude e woɗɗiteede kadi. Nelaaɗo on ko haɗi kon fan woɗɗitaa, hinaa haala fii ko Allah kan haɗi kon. O acciraali Nelaaɗo. Onsay o wi'i no waɗɗii yo woɗɗite fodde anndaaka wonde haɗugol ngol ko haɗande añugol. Si tawii wonii ko ko añaa, haray ɗon no yiɗaa nde woɗɗitaa. Haray ɗon no yiɗaa nde woɗɗitaa. Haray non yo en anndu Allah subhanahu wa ta'ala, o wi'i en ka deftere makko, "Wa ma aataakumur rasulu fa khuduhu, wa ma nahaakum anhu fantahu." Kala ko Nelaaɗo on wi'i, "Jaɓee huutoron," jaɓee huutoron. Kala ko Nelaaɗo on wi'i, "Wota on meemu," haɗitee e muuɗum, moƴƴanaa on. O wi'i en nokku goo kadi, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Ko woni yo ɓee yimɓe accu ɓee lunndotooɓe yamiroore Nelaaɗo. Nelaaɗo wi'a huuwee ɗum ɗoo, kamɓe inna menen hinaa ɗum men watta, ko ɗum ɗoo min tawri ɓee ɗaa. Ɗum yo ɓen accu, ta fitna heɓu ɓe, ta naafiyaagal heɓu ɓe, ta problème heɓu ɓe ka ngurndan aduna ɗoo, maa lepte heɓa ɓe laahara. Haray no waɗɗii en woɗɗitagol kala ko Nelaaɗo haɗi, si tawii haɗande men ko haɗande harmugol. No jeyaa e nafoore oo ɗoo hadis, wonde dagantaako neɗɗanke huuwugol yoga e haɗaaɗi. Naa wi'ugol yoga e haɗaaɗi huuwee, acce yoga. O'o, sabu Nelaaɗo ko maaki ko yo woɗɗite. Donc, ko no waɗɗii woɗɗitagol kala ko Nelaaɗo haɗi. Laatii ko yaaɓutugol conci maa ɗin, laatii ko fiimugol sigareeti, laatii ko lorrugol yimɓe ɓen. Kala ko Nelaaɗo haɗi kon fow hino waɗɗii en yo en woɗɗito foppu muuɗum. Woɗɗitoɗen kadi nokkuure ka waɗetee ɗum. Sabu Nelaaɗo maaki dagantaako julɗo nde o jooɗotoo e takko taabal ka beere yaretee. Pourquoi min si mi tawii ma ka beere nde yaretee ɗon, si a wi'ii lan a yarataa beere, min mi hoolotaako ma ɗum. Ko honɗum naɓu maa ɗon? Donc ko yaa woɗɗito ko haɗaa kon, woɗɗitoɗaa kadi ko haɗaa kon ka wattee ɗon. Voilà, ɗum ɗon non o wi'i ko fodde laataaki haray heɓike ɓittoraama. Donc, si ɓittoraama, haray no waawi dagaade ka huutoree haa nder ɗum ɗon feƴƴa. Wano neɗɗo weelaaɗo heege waraynge, o tawi kose no ñaamee. No daganoo mo ka o ñaama ɓeri yiltugol wonkii makko kin, ɗum ɗon hiɗen anndiniri ka Qur'aana. O wi'i no jeyaa nafoore oo ɗoo hadiisu waɗɗagol huuwugol kon ko Nelaaɗo yamiri. Ɗum non yaha kadi e nokkuure ka huuwetee ɗon. Fodde daliili heɓaaki wonde ko tindini wonde ko ko yamiraa ɗoo ko yamiroore yiɗeede, wonaa yamiroore waɗɗagol. Si tawii ko ko yiɗaa, hay no yiɗaa huuwugol. Si tawii yamiroore nden ko yamiroore yiɗaande, hay no yiɗaa huuwugol. Si tawii yamiroore nden ko yamiroore waɗɗingol, hay no yiɗaa, hay no waɗɗii nde huuwetee. Voilà. No jeyaa nafoore oo ɗoo hadiisi wonde waɗɗaaki e hoore neɗɗanke ɓuri ko o taaganaa kon. Allah fawaali ma si wonaa ko waawuɗaa kon. Laa yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Haray non Allah non hino anndi ko taaganoɗaa kon goy. Voilà. O wi'i no jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiisi newagol kaa ɗoo diina. E Lislaam ko diina newiika, ko diina moƴƴuka, ko diina fitra. Nokku ka tawi Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗinaali e hoore neɗɗo kon ko o taaganaaka. Sabu Allah ko yurmeteeɗo. Surtout Allah subhanahu wa ta'ala no yurmee, o yurmaa ɓee mofte Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko o yurmaa ka mofte o e nder moftaaji feƴƴinooɗi. No jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiisi wonde neɗɗo si o ronkii huuwugol yoga e yamiraaɗi ɗin, ko yo o huuwu beru ko o waawi kon e muuɗum. Mo tawi o waawataa daragol o juula, yo o jooɗo o juula. Sabu daragol ngol ko juula ko farilla. Kono si a waawataa ɗum, ko yo a jooɗo juula. Si a waawataa jooɗagol juula, a haray waalo juula. Sabu Allah fawaali neɗɗo si wonaa ko o taaganaa kon. Si tawi on tigi waawataa ruƴƴugol, si tawi on tigi waawataa ruƴƴugol, yo on tigi eɓɓu. Si on tigi waawataa sujjugol, yo on tigi eɓɓan sujjugol ngol, o eɓɓana ruƴƴugol ngol, o eɓɓa hoore nden ni. Ko wano ni denndaangal dewe ɗen, ko yo neɗɗo huuwu e muuɗum beru kon ko o taaganaa, ko a waawataa kon Allah fawaali ma. Haray non anndu non de, awa, anndu non de, Allah hino anndi fii no taaganaa. Donc, ko yaa eto beru taaga maa on, ko yaa eto kay, naawi tun a waawataa hara a ndaaraali, ko yaa eto beru ko waawuɗaa kon. Jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiis wonde haananaa neɗɗanke ɗuuɗugol lamnde. Ɗuuɗugol lamnde, haananaa neɗɗo nde o ɗuuɗɗinta lamnde. Tentinii non fewndo tawnoo wahayu no jippaade fewndo Nelaaɗo. C'est pourquoi fewndo Nelaaɗo, goɗɗo no lamndoo goɗɗum ko waɗɗaaki, waɗɗora sabu lamndagol makko. Maa huunde ko harmaano, harmira sabu lamndagol makko ngol. Ayi, donc fewndo ɗon, hari ko fewndo ɗon ɓurnoo haɗeede ɗuuɗugol lamnde. Amma non ɓaawo ko tawi Nelaaɗo feƴƴi, sariya on tabiti, sariya on ɗuutotaako, ɓeydotaako, haray farilla majjere ko honɗum? Ko lamndagol. Donc, lamndoo non, lamndal ngal kan no mari geɗe. Lamndoo ko nafay maa kon. Lamndoo ko nafay maa kon. Hara ko alaa e laawol maa kon, a ɗuɗɗinaali lamndee ɗum ɗon. Ko haani lamndeede kon, ko tawtuɗaa kon, si a lamndike, nafete. Ko ɗum karamokooɓe ɓen wi'i. Wo lamndagol ngol no mari geɗe, geɗe, geɗe. Lamndagol ngol no mari qualitéji. Lamndagol majjuɗo, ko a anndaa kon ka diina maa, lamndoɗaa. Ɗum ko farilla. Wano lamndagol ko honno salligortee, ko honno juulirtee, ko honno hoorirtee, ɗii ɗoo fof ko lamndagol ni, sabu ɗum ko ɗaɓɓugol ganndal, ɗum ko waɗɗii ɗum. Nelaaɗo maaki, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin." Ɗaɓɓugol ganndal ko farilla. Donc, haray wonaa fof kadi taagana ƴettugol deftere jannga. No waɗɗii fof ko wonaa fof. Kono tawi a waawataa ɗum, haray eto awa jentoɗaa karamokooɓe ɓen, ɓe yeeto maa ko haɗaa kon, woɗɗitoɗaa, ɓe yeeto maa ko yamiraa kon, huuwa fodde taaga. Donc, lamndagol majjuɗo ko farilla. Ɗimmun ɗum, lamndagol fii fiqhu gollorgol ka, faamugol ka diina. Hara wonaa gollitirgol, ko faamugol ngol tun, wona fatawaaji ni e ko nanndi e ɗum. Ɗum ɗon ko fardu kifaaya. Fardu kifaaya, yaani si tawii no heɓiti annduɓe, ɗum ɗon no waawi ƴettande luttuɓe ɓen, hay si fof anndaali. O wi'i tataɓun ɗum, lanndagol e huunde kon ko Allah subhanahu wa ta'ala, yaani, an yas'ala an shay'in lam yujibuhu Allahu alayhi wala ala ghayrihi. Donc, lanndagol huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗinaali e hoore ma, o waɗɗinaali e hoore goɗɗo kadi. Oo ɗoo, ko e hoore ɗum ɗoo woni ko hadiisi on ɗo yewti en ɗoo, wonde wonaa yo en lanndo. Ɗum ɗon ko haɗaa ɗum. Ɗum ɗon ko haɗaa ɗum. Lanndagol ɗum ɗon ko haɗaa ɗum. Ɗum ɗon yiɗaaka woni few, ko ko haɗaa. Ko ɗum Nelaaɗo woni ko haɗi e oo ɗoo hadiisi. Lanndagol ko alaa e laawol maa few. Donc, haray ɗum ɗon ko non woni ko muraadu ndun, ko on tigi suɓi ko lanndotoo kon ka tigi tigi, ndaara ko woni kon e laawol muuɗum. Voilà. Haray ko en dartata ɗoo e oo ɗoo hadiis. E ƴetten nafoore wootere ko Usaymin yewti kon ɓeyduɗen ɗoo, maa to nafooreeji ɗiɗi taroɗen ɗon. O wi'i no jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiis kanko Usaymin, wo ɗuuɗugol lande, yaani, e ɗuuɗugol lande ɗen e luutondirgol e hoore annabaaɓe ɓen, ko jeyaa ɗum e sabuuji halkayɗi. Ɗuuɗugol lande e luutondirgol e hoore annabaaɓe ɓen no jeyaa e sabuuji halkayɗi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo haɗi en ɗuuɗugol lande ɗen. Donc, ɗimmun ɗo wi'i, wo rentingol e ɗuuɗugol lande tun annabaaɓe ɓen, sabu Nelaaɗo haɗi en e ɗum fii wota en halkon ɓe attinooɓe en halkornoo non. Si en ɗuuɗii lande, en luutondiri hoore annabaajo men, wano ɓe feƴƴinooɓe gerdi non, hawnaaki nde halkete ɗe, wano ɓen ɗon halkiraa. Yo Allah dande, yo Allah woɗɗintin en e ɗum. Yo Allah woɗɗintin en kala sabu ko wonta en halke. Haray ko ɗo wonɗen daraade e oo ɗoo hadiis, sabu faamu men.